Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dingiral men dingiral kaliñoro on calminama on juuram. Eyyi ko musidɗo mon Amadou Yaquba haaldata e moɗon. Eyyi sikki ala no mbirunoɗen nani ni hande koɗo meɗen e dingiral kaliñoro ko goto e dawriyankoɓe leydi Moritani, eyyi goto e ɓurɓe hettinede ha tengti wonande landaji lunndo. On woni député KAJJATA MAALIK JALLO. Eyyi so Allah jaɓi eywa ma en jewtide e makko inchallah. Eyyi ko feemti eywa gandanɗa hoorema actualité leydi Moritani. Eyyi nde won noon ko neɗɗo kettinaɗo e leydi he no fewi ko jeeya koko wiyete personnage public ma en toɗɗo e fannuji kewɗi e jewte meɗen. Eyyi gila tan ko feemti e dawrugol ha e renndo ha e pinal ha e ko feemte e ɗemɗe foof tan ma en mbaɗa jubbande tan e kala fannu beele o wawa kadi naftude en e hokkude en yiyande makko e ɗiɗo fannuji so Allah jaɓi. Eyyi ɗum noon KAJJATA MAALIK JALLO walla mi wiya nene KAJJATA MAALIK JALLO nde won noon no mbirumi ni machallah ko bandiraɓe ma tan goni ɗo. Eyyi bandiraɓe maɗa worɓe ewo e ɓiɓɓe maɗa ewo e foof tan. Eyyi min kam mbiɗa wawi wiide nene. Ɗum noon bisimilla maɗa e dingiral kaliñoro. Eyyi woni ɗo ko ɓesgu kaliñoro naaɓe. Eyyi kaliñoro noon wasata taw an aɗa andi ɗum hay sinno ko seeɗa. Eyyi kaliñoro ko jeeya koye Guidimakha ewo e département Wouliengue. ɗum noon ko ardi foof ɓesgu kaliñoro foof ene jarnoma kattude ewo nde mbawɗa notade noddandu amen. Eyyi an foof e wasde hewde jotta. ɗum noon miɗen jarnuma no fewi ewo joni KAJJATA MAALIK JALLO woni koɗo men ne wawi taw sohlani présenté mo nde won noon ko neɗɗo gandaɗo no fewi. Eyyi ɗum noon bisimilla maɗa nene KAJJATA nde mbawata salminde dingiral kaliñoro. Eywa so Allah jaɓi ewo kuccen e namde dingiral kaliñoro mi salmini on onon kala wonɓe ɗo e dingiral ngal hay kadi kaliñoro naɓe ɓe ngala ɗo e dingiral ngal fof mbeɗa salmina. Amadou Kana jarama no mbiɗa ni mbeɗa andi kaliñoro hay so tawi koyngalam yettoyaki toon malheureusement mi suwata wawde yettade toon taw mataw fadaka taw kono noon kam mbeɗa andi andude kaliñoro ko andude kaliñoro naɓe. Mbeɗa andi hen gila e cadre uji mumen e notable uji mumen e étudiant ji mumen e bandiraɓe wonɓe toon ɓe foof gila e rewɓe ha e worɓe machallah. Miɗe andodiri e mumen miɗe teddodiri e mumen kadi. ɗum noon mi wi on tan ba to fate yewtere nde inchallahu kala ko daɗani hen gandalam so Allah jaɓima mi haalano. eyyi KAJJATA a jarama no fewi. Ewa ɗum noon joni kuccenen yewtere nde. Eyyi ko ardi foof namde men garane koko feemti ko wiyete ɗemɗe ngenndiije. Eɗen gandi ko ɓooyani ko hol goomu mo cosno ɗon ko anni somi jumani ardi ɗum ngam wawde ƴellidde ɗemɗe ngenndiiji e leydi Moritani. Min jiɗno andude ko ardi foof hol kuuɗe walla hol laabi ɗi ƴettanɗon ɗum ngam wawde yuɓɓinde ndeɗon fandare. Ewo so ɗum ɓenni kadi miɗen jiiɗi andude beele ɗemɗe ngenndiije ɗe ko wayno Pular, Soninke, Wolof ene kutore hedde assemblé nokku to gonɗon ɗo beele eɗe kutore. So tawi eɗe kutore beele ne woodi service ko wiyete interprétation tawa ko simultané ngam wawde nantinde e heddiɓe wonɓe ɗon ɓe nanata ɗeɗon ɗemɗe beele oɗon service ne woodi. Ene wayno mataw ko namde ɗiɗi walla tati. Eyyi joni noon mataw ko en mbaɗiran noon tan
beele ɗum wawa yawde eyi ɗum seydi Kane a noon jaram bisimilla maɗa. ko fati e namdal gadanal ngal hono ko goomu parlementaire uji ko fati e ƴellitgol ɗemɗe ngenndiije to assemblée nationale ene wayno ɗum fawi koye sarɗiyeji nderi assemblée nationale sabu assemblée ne jogii règlement ko kañum yuɓɓinta golle muɗum fof e tugnade noon ko dosgal garwaniwal leydi ngal hono constitution ko rokki sarɗiyankoɓe on ɗon règlement ene rokki sarɗiyankoɓe wawde tafde goomuji ɗi natani e juɓɓudi assemblée o e hoore mum ko juɓɓudi so jiiɗi cawdidi ndi sarɗiyankoɓe mbawi wadde sarɗiyanke fof ne wawi ƴettude miijo waɗa goomu ko faati e ko wiyete groupe d'amitié hono jotodiral hakkude Moritani e leyɗele goɗɗe walla noon ko wiyete groupe thématique hono jaaruɗo to banggue fannuyankagal won waɗɓe goomuji ko faati e dandude weeyo hono environnement won waɗɓe goomuji ko faati e cellal won goto foof e fawade e fannu gonɗo gooƴa mum o ene wawi wadde hen goomu ƴeewa sarɗiyankoɓe jaɓɓe wondude e mum e ɗum ɗon mbaɗa juɓɓudi nder hen assemblée holko farline e sarɗiyankoɓe ko yo goomu o won udditiɗo kala jiɗɗo jeeyede hen yo jeeya hen yo goomu o waɗa règlement muɗum hono sarɗiyeji muɗum waɗa ardorde muɗum bureau joƴƴina ɗum to assemblée ɗo e yanta e liste jeeyaɓe e goomu he joƴƴina ɗum to ardorde assemblée to eyi ko ɗum waɗi minnene nde ƴewmi ƴewtidimi han goto fof ne woda ko eɓɓi minene eɓɓumi ko faate ɗum ɗon e ƴellitgol ɗemɗe ngenndiije ɗe jiilimi hen wawɓe yaadude am law dañmi député ji bawɗi yaadude am min mbaɗi doggol ngol min mbaɗi ko ɗaɓɓano e amen fof min joƴƴini ɗum bureau assemblée heddi noon ko saaha nde mbanmi ɗum nde goo hawri koye min jaaha vacances parlementaire ko mayirɗe e janvier wonno ɗiɗi nde min puɗɗitto assemblée golle assemblée hawre oɗo rafi ari kono tan ɗum foye waade noon mbaddumi hen kam ha ardorde assemblée o ƴetti hen décision heɓtinde joni noon goomu o ko kañum waɗi tugnorgal muɗum toɓɓi pandale muɗum pandale ɗe ko ƴellitgol ɗemɗe ɗe sen mbi ƴellitgol ɗemɗe ɗe noon koye fannuji fof ko andude en himɓe d'abord ɗemɗe ɗe wonde hande kam aduna o fof ene andi wonde ko so yimɓe ne jiiɗi ƴellitade ko ma dewra e ɗemɗe mumen ɗum waɗi enen Moritani ɗo wonto puɗɗino ɗen hen yettade tawde kam digiral kaliñoro gonɗen eɗen gandi en jogino ha en jeyino ha ɗum nannama e teppudi e jangde leydi ndi mataw woodi ko telɓini ɗum joni ɗum ɗon ne moƴƴi ruttane tengti kadi ene woodi pelle ene darani ɗum gila ko ɓooyi ha hande goppani wayno fedde ɓamtare Pulaar pelle soninke fedde wolof ɓe fof ne darani ɗum hay yimɓe woɗɓe taw ko cadre uji e fof hande haqqillaji mumen ne kucciti hen donc yum ko muuyande nde yimɓe fof ndododi ɗum ɗon ene moƴƴi kono ɗum kadi haade ɗum ɗon fof hayso suwata waɗede ni eɗen poti yiilade yo ɗemɗe ɗe mbawa hutorede ɗo mbawi kala nannede ɗo mbawi soɗede kala yo coɗe kala ɗo ɗe mbawi hutorede yo won to banggue jayindeji yo won to banggue administration yo kala ɗo ganduɗen ɗemɗe ɗe ne mbawi nannede yo hutore ɗum ne wallita ɗemɗe ɗe hande o kadi eɗen gandi ko wiyete les nouvelles technologies ene ballita hunde yawde ƴellitade ɗum noon enen yen mbar feere ha ɗemɗe men ɗe gona kurtorɗe dewneteɗe e ɗum ɗoji nouvelle technologie o ɗum ɗon foof noon ene jeeya e pandale amen heddi noon ko minen sarɗiyankoɓe tafɓe goomu o ko minen mbaɗata programme amen ko minen cinata ɗum woni hakkude amen e assemblée tan ko hitande foof min mbaɗana ɗum rapport min kalana ɗum holko min golli namdima beele ɗemɗe ngenndiije ɗe ne kutore e nder assemblée eɗe kutore joni kam ni wayi kono farlinama ni
duuɓi nan ɗon jawti ko sarɗiyankoɓe tan ɓe gona arabeɓe ɓe goni e ɗaɓɓude e sahaa fof kollita wonde alay sago kaala e ɗemɗe mumen ɗe waɗi noon ko goto fof ko kalɗa fof ko kalɗa e ɗemgal ma ɓuurata fewnitadema ɗiɗi kadi wonɓe e Moritani kañumenne nanata tan ko ɗemɗe mumen ɗe ene jogui haqqe kañumenne andude suudu sarɗiyeji holko waɗata saabu kamɓene ɓe jeeya koye toɗɗiɓe sarɗiyankoɓe ni joɗaniɓe kamɓene kadi ɗum noon firti ko kamɓene eɓe jogui haqqe e andude holko yahata toon ko ɗum waɗi sarɗiyankoɓe padani ha mbiye kutorɗe ɗemɗe moon ala woodi tan fentuɓe ene kutoro ɗemɗe mumen batti ɗum hankadi nano gandanɗa hoorema ko ɗaɓɓande ni kono emin ɓene puusa ɗum mete e ɗum wona ɗum rewi ha hitande yawtunde e kesɗitingol règlement assemblée o waɗa hen kisa wonde assemblée o ne waɗɗi e muɗum walla ne farlina e mum yo ƴettu firoɓe e ɗemɗe ngenndiije yo walla yo firat jewte baɗeteɗe assemblée ɗe yo pire e ɗemɗe ngenndiije ɓe mbaɗi ni kawgel e yiilade firoɓe ɓe ƴetti e saaha hande o firoɓe ɗiɗo hakkude pulara e arab e ɗiɗo soninke arab e ɗiɗo wolof e arab ɗum ɗon timmani taw saabu eɗen gandi ma wonnanoɓe pular ɓe nanta soninke walla nanta wolof wonnanoɓe wolfaɓe ɓe nanta soninke nanta pular won soninkoɓe nanta pular nanta wolof noon firti kone sohli firede ɗemɗe ɗe kadi e hakkude mumen ɗum ɗon suwa taw waɗede kono no hay ɗum kamɓe firoɓe eɓe cakkana min feere so firama so min mi haali pular pirowo e arab o so firi pirowo soninke e wolof o kañumenne manan kalɗo arab o ko haali pira ɗum e ɗemɗe mumen ɗe suwa taw tidde taw no yiɗirani kono noon ɗum ɗon fuɗɗama déjà ɗum noon firti ko e nder assemblée o hande won ƴettaɓe ko liggotoɓe ko joom contrat en ko yoɓeteɓe to banggue kadi assemblée ne jogui chaîne parlementaire débat ji joni assemblée foof toon jaltata ko ɗum waɗi nde wonde kamɓe firoɓe ɓe koɓe pirata ko ene ƴette ene enregistré waɗi ni joni chaîne parlementaire o soɓe jaltini débat gadano eɓe jaltina débat o foof e pular reggodira ko député ji ɗi dendagal député ji ɗi ko kaali ko haale pular koɓe kaali ko haale soninke koɓe kaali ko haale wolof ene juuti noon ne wawi taw yimɓe ndewidaki ɗum kono yimɓe ne poti andude wonde ɗum ɗon ene woodi donc to banggue amen min kiisi ko ɗum ɗo ko taaɓal foti ko sembinede ene jeeya minen e gooƴa amen minen wadɓe goomu parlementaire o e wawde sembinde ɗum e nawrude ɗum yeeso e dunji nde mi jattima ɗo henne nder ɗiɗo audioji min taƴodiri ɗum mete ne wasa teddude mete goto fof ne wawa tawi connexion forani mete ne wawa famde ɗum kono mbiɗa sikki elle mi jattima ɗon nane KAJJATA a jarama machallah min kettima jaabuli ɗi kadi min paami e sikki ala no mbiruɗa ni hol taɓal baɗagal e hay sinno yonani taw holko waɗa eyyi joni noon lamdal gongal ko o ene woodi yimɓe wiyoɓe ewa hutorade ɗemɗe ngendiɗe way kono ustude hutorogol ɗemgal faraysere beele ɗum ɗon ko noon woori beele so ɗemɗe ngendi ɗi kutorama no feewi ɗum ɗon yiiɗi wiide ko français nattat hutorade no feewi ewa ɗemɗe ngendiji ɗe beele ƴellidde ɗemɗe ngendiji ɗe beele ɗum ɗon firti ko yandinde ɗemgal faraysere walla ala kanƴe foof eɗe mbawi wurdude woni assemblée woni nokku goɗɗo foof eyyi ko ɗon min jinno laɓɓitina en seeɗa pammina en hol yiyande maɗa ko fate mete ɓamtugol ɗemɗe ngendije ɗe ko libde farayse fawi koye yonta muɗum enen joni eɗen jiiɗi ƴellidde ɗemɗe men ɗe sen ƴelliti ɗe jiɗɗen ko hutorade ɗe
seɗen sen kuutorimaɗe noon ene gasa natten sohlude huutorade farayse so tawi goto fof ne wawi haalde ɗemgal mum heddiɓe ɓe paama ɗum walla mbaɗe feere no paamiri ɗum ene wawi farayse natta jojjude heddi ko e saaha joni mo gonɗen ɗo puɗɗorɗen ɗo beele ɗum ne itta farayse o ɗum wawa ittude farayse o e nder Moritani wawa ittude ɗum e nder assemblé saabu ko ardi fof enen hay jangde meɗen jangguide meɗen farayse nan hen oɗon gandi kam hande école meɗen formata koko wiyetede bilingue mataw ni oɗon gandi enseignement ko fate e matiére uji science ɗi watte koye français ɗum noon dowlo noon jangguinowo sukaɓe muɗum français mi anda so tawi français ne wiye ne yaltira noon tan ɗum ko fannu fannu goɗɗo ko hande o to banggue assemblé e to banggue juɓɓuli laamu fof e won conseil des ministres e on ko wawi wonde fof kaɗen tan e assemblé he arata e assemblé ko projet de loi hono ko eɓɓade sariyya ɓe garata koye français e arabe e français ɗum noon firti ko kayitel bindagol fof suwa windede e ɗemɗe ɗe taw windete koye arabe winde e français kala projet min gaddana ko arabe e français so min ƴewti min jurnitima eɓɓande sariyya addande rapport o hono cimtol golle ɗe arata kadi koye arabe e français ɗum noon firti ko français no continue e hutorede heddi to banggue yewtere débat komin kalata e nder assemblé o hono batu badteɗo ha yaltine télé o ɗum ko réunion ko batu tan oɗon gandi so yimɓe gonde e batu ma pamodira kono noon to on banggue en sarɗiji assemblé o wiya ko yo assemblé yo firɗem e ɗemɗe ngenndiije so neɗɗo welama janggiri noon ne faami wonde ɗum riwtani farayse ne foti hutorede ne foti firede so tawi kadi neɗɗo yiiɗi tongude ɗum ne wawi wiide tawde min farlina am ko yomi fire ɗemɗe ngenndiije mi farlinaka yomi fire farayse ɗum noon mi firata e farayse ɗum ɗeɓi addude jibru seeɗa e nder assemblé e lebbi jawtuɗi ɗi kono ɗo yahano artano fof andama wonde walla kam ni député fof de faami haalata tan ko ɗemgal ngal yiiɗi haalde ngal heddi ko firo e farayse o dartima to banggue assemblé e oɗo dumunna firetake sa haali français firetake e arabe sa haali arabe firetake e français firete tan koye ɗemɗe goɗɗe ɗe ɗum waɗi noon minen kam to banggue hutortoɓe ɗemɗe ɗeɗo ɗemɗe emin ɗaɓɓi ha joni jiɗɗo haalde farayse fof yo haal kadi yo fire e arabe o no ɗemɗe goɗɗe ɗe pirdite ni ko ɗum woni ɗaɓɓande amen ko ɗum min darani enen gonɗen koye eɗen mbawi wiide koye e phase transition jiɗɗen fandare men sen jettima ko yo ɗemɗe men gon kutorɗe men ittata eɗen mbawi hutorade farayse no woɗɓe kutorto ɗemɗe muyen ni kono kutoro ɗemgal koɗal e muyen eɗen mbawi jokkude e hutorade français kono ko ɓuurata tidde ko hutorade ɗemɗe men ɗe kono noon e saaha joni o ɗum yaltinta farayse e golle meɗen mbiɗo ne waɗa noon fof yiiɗi ko wadde ko aaƴi ko fewani saabu ɗum en jottaki e tolno ɗo eɗen ɓooro farayse wonɓe e meɗen mbawi tan hutorade ko farayse ko ɗum jangguina ko ɗum liggorto ko ɗum mbawi liggorade ɗum noon jiɗɗo ko feewi ko famat ɗum ɗon tan golloro ɗum ɗon baɗɗo ko wona ɗum yiiloto tan koko aaƴi ko fewani ɗum noon yimɓe potani jabde ɗum ɗon ene poti salade ɗum ɗon mete ko amnoto ko tan waɗe saabu ene woodi ko amnoto ene woodi ko amnotako ko ɗum ɗon woni ko machallah a jarama nene KAJJATA a fammini min hen machallah ko heewi eyyi sikki ala ko femtey kala nde toɓɓere affaire ɗemɗe ɗe nde ari ene heewi addude e wo duko eyyi ha tengti noon e réseaux sociaux nana won hen ne mbiya
eywa tawdi wiyama yo ɗemɗe ngenndiiji kuutore yo français oppe ko ɗemngal jananal. Heewi noon wiide ko ɓurɓe yaarude ɗemngal arab. Ewo nana kadi e haaloɓe pulaar en wolof en soninke en ne mbiya ewo ɗum ɗon fotani kadi hadde français hutorede. Ɓeytone tuumaɓe kadi wonde kamɓe wadde wona ɗemɗe ngenndiiji ɓe jiiɗi hutorade ko ɓe gondi tan ko ngañgu arab. Eyyi no somi tongi tan goto foof ne tuuma goɗɗo on. Eyyi eɗen gandi kam enen foof no kalduɗa ni hay sinno en jiiɗi jolnude ɗemɗe meɗen ɗemɗe ngenndiiji wona hande tan janggo. Eyyi joni noon ɗum ɗo foof tan ɗeɗo geɗe foof kaleteɗe ko femte ɗemɗe ɗe hollo wiyoɓe wonde ɗum ɗo foof woni caggal muɗum koko wiyete racisme d'état, mataw hollo yiɗɓe hutorade toɓɓere affaire ɗemɗe ɗe ngam wawde ɗawde yoga e ɓesgu leydi Moritani. Ɗawde ɗum to femtay liggeyaji, to femtay guilay faggudu ha e foof. Ko ardi foof beele KAJJATA MAALIK JALLO en tant que député ganduɗo dawrugol leydi Moritani foof, beele ene qirri ko wiyete racisme d'état ko ene woodi e leydi Moritani. ɗum ɗon woni namdal garanal. Beele aɗa qirri ko wiyete racisme d'état ko ene woodi e leydi Moritani. So tawi ko noon ene woodi, beele ɗum wawi feeñde koto banggue ɗemɗe to, walla koto banggue liggey to, walla ko fannuji ɗi foof. Eyyi ɗum ɗon woni namdal meɗen mataw mbiyen tan battinigal ko femtay affaire ɗemɗe ngenndiiji ɗe. haala ɗemɗe nde haala foof e nder leydi he ene waɗi ene heewi coow. enen wayno noon wona tan leydi men ndi hay oɗo dumunno fof eɗen nana hay to banggue Sénégal to e ɗum woodi. kono noon ne wawi tawa leydi men ndi kadi ɗum ɓuuri hewde ko rondi no fitina ni e pooɗi e duure. heddi ko enen ƴeewen tan hunde fof e jiiɓade holno jiptirten ɗum. beele eɗen cohli ɗemɗe men ɗe ƴellito. beele seɗe ƴellitima ko nafoore men. soɗe ƴellitima mete ɗum riwta farayse. ɗum ɗo fof min to banggue miijam jaabowol mum ko eey. eɗen cohli ɗemɗe men ɗe ƴellito. saabu soɗe ƴellitima ko nafoore men. so ɗemɗe men ƴellitima noon alay saago farayse yatirat caggal. saabu hay goto jogota ko nden sohla e hutorade farayse o no feewi. eɗen mbawi yiilade farayse wona ɗemgal udditade e nder aduna e faggade gande ɗe mbawa ɗe garani e ɗemɗe men e ko nandi hen. kono noon nattat wonde hande no cohlirɗen farayse ni. kadi ne hol daraniɓe yo ɗum won. ɗum ko enen muynuɓe ɗemɗe ɗe enen darani ɗum yo ɗum won. saabu famde men walla kam wone meɗen ene paami ɗum. won woɗɓe noon ɓe gonɗinani ɗum. wonɓe gonɗinani wonde ɗum ɗon kala nde haala ene mbiya ɗum ko yidde nawtirde en caggal, ko yidde ɗawde en. ɗawre nde hayso tawi ne jotodiri e ɗemgal wona ɗum ɓuuri tengtude. mbiɗa yanana hayso enen fof en jangguino farayse en mbawi farayse enen fof so tawi yiɗɓe ardiɓe ɓe ne jiiɗi ɗawde ɗawaten tan. aɗen mbawi enen fof janngude farayse ɗaweɗen. ene wawi noon ɗawre nde yara kadi to banggue ɗemgal e wooda ɓe ɗum ɓuuri arrangé ɓe ɗum ɓuuri tawi gonɗinɗen ko ɗemɗe men ɗe eɗen katojine eɗe ɓamte. so ɗe ɓamtima ko nafoore meɗen. so won yiɗɓe hutorade ɗum pour telɓinde en walla riwtude farayse o. min sikki so en jottima so ɗemɗe men jottima e tolno ɗo ganduɗa ene mbawi lomtade farayse o ala ko mbatten farayse. en cuwa yettade ɗon. kono noon sen jottima toon ala ko mbatten farayse. joni noon ɗen cuwa yettade ɗon ɗo eɗen yimɓe meɗen ko ɓuuri hen hewde gurdam mumen e fiyakuji mumen mbawi wadde ɗum koye farayse he. hay wonni arabeɓe ɓe ganduɗa mbawi hutorade ko farayse o. ɗum noon ko heddi ko ene waɗi ko wiyete démagogie. hono wayno funtude yimɓe walla ɗaynude ɗumen hutorade
muyaɗe muyen tan e wadde ko wela par ce que sa wi école maɗa an waɗi tippude needi e jangde mbiɗa ko janginte hen ko systéme bilinguisme ko ɗemɗe ɗe ɗiɗi fof français e arabe a wi matière scientifique janginte koye français matière littéraire jangine e arabe sa wi français ne yalta leydi aɗa andi wona gonga suwata o yaltude leydi donc heddi ko ne waɗire propagande politique ne waɗire politique ɗum noon enen gonɗinɓe ɗemɗe men ɗe ne mbaɗani en nafoore hoto ɗum addana en ancude ɗemɗe men ɗe hoto ɗum addana en salade ɗemɗe men ɗe yo jaaru sabu ɗum nafoore men wona e faraysi woni nafoore men woni koye ɗemɗe men ɗe e sahaa joni o noon eɗen katojini e jokkude e hutorade faraysi kaɓane ɗen ɗum ɗon yo laato yo woodir hono noon kono hoto yidde men faraysi o addana en gongal kuftidingal to banggue politique ene wiye wonde racisme d' état nane e Moritani metene min miɗe gonɗin ɗum walla miɗe jaaɓi ɗum walla fawi tan ko eko neɗɗo wiyata racisme d' état ko so tawi neɗɗo fanditi hen wonde ko racisme d' état wawi wiyede ne woodi e leydi ko tawa leydi ndi e dosɗe muɗum e tugnorɗe muɗum sariyaji muɗum ɗum nani hen ene lelna hen ɗum menen fof goto men fof ne wawi jabade ngal namdal saabu ɗum ala constitution Moritani wiyetake ko constitution leñam leñamagal nane muɗum saabu wi ko ɓiɓɓe leydi ɗi fof poti citoyen ji fof poti e loi ji kadi kala loi gaddateɗo ko ɗum woni hen heddi ko tabitino wattengo tabitino wattengo noon leñam leñamagal nani hen ha tengti waɗi dumunnaji ɗo ganduɗa hankadi ne laamu ƴetti hutorima dowla e fiirude ɓiɓɓe leydi e fawade edda mumen ɗum ko racisme wiyete kono noon wona état o ne fawi e dow racisme yaga kono waɗama to banggue baɗate ko waɗete to banggue politique ne waɗi leñam leñamagal ɗum noon eɗen mbawide leñam leñamagal nane Moritani ardiɓe ɓe ene kutoro leñam leñamagal kono to banggue sariyaji Moritani wawa wiyede racisme d' état min kam mi wiyata ko racisme d' état mbiyatmi ko tabitino to banggue racisme ko ɗum woodi e nder hen ko ɗo kam machallah a jarama mi faami eyyi namdal ngal to femte racisme d' état ko eyyi ɗum ne wayno ɓurno huccude tan koto no mbiruɗa ni koko tabiti ko eyyi nde won noon enen fof kam eɗen gandi ɗum ɗon kam eywa tugnorgal leydi Mauritanie wayno constitution ewo ala ɗum ɗon ewo mi anda kayni ni so hol constitution e leyɗele aduna ɗe baɗowo ɗum e aduna hande o kam eyyi kono won hen fof kam min paami eyyi a fammini min machallah yiyande maɗa no jiruɗa ɗum eyyi joni noon namdal gongal ko femte affaire sa daari gonka leydi Mauritanie aɗa andi wona gonka kane yeeɓe caɗele ene mbayno leydi to banggueji ɗi foof kono kadi sa daarima darnde lunndo miɗa sikki somi haali ɗum ne wawi miɗa sikki tan hewɓe ma jaade am nde ɗon yiyande lunndo ngo e landaji lunndo ɗi eɗi ɗeɓi lohde seeɗa saabu hande sa daari sen dokki yeru wonɓe tawasul e ardiɓe munen saaha foof a nanat jalti ewo ene manta golle laamu ewa yimɓe RFD ko noon yoga e ardiɓe munen ewa IFP ne wayno ko parti kewɗo caɗele oɗo saaha ewo ko wayno sen kaali haala coalition vivre ensemble puɗɗinoɗo ɗum no wayno fuusi eyyi Birama ene ɗon wawi taw ne dilla seeɗa eyyi ne wawi sinno kam ala parti mum soit reconnaissede e ko yidde wiide tan ko teskuyam min o lunndo ngo ene loyi beele caɗele leydi Mauritanie wondi ɗe beele jeeyaka e caɗele ɗe wasde jogade lunndo darigo e leydi
nguni puusa laamu beele no waawa waylude Ngonka. ewa seydi kan no mbiɗa ni Moritani no sifori ni ene waasi fewde walla ene metti ɗum ngam tawde ko neɗɗo ngannduɗaa ko luundiɗo laamu ngu kam ene ɗum ne gonɗini ɗum no feewi sabu so ɗum alaa no neɗɗo luundata ko wonata e luundo saka kadi aɗa anndi luundo e nder leyɗele baaɗe no Moritani ni alaa ko ɓuri ɗum mettude sabu ko kaalaten ɗo henne racisme en e ɗum ɗo ko fof won goɗɗum ko feeñata no feewi ko kala luundiɗo e nder leyɗele baaɗe no men haa tengti e leydi men ndi aan alaa haqqe ni hay e wuurde robinaji fof koko coka alaa fof ko mbawɗa dañde alaa fof ko mbawɗa fooɗanaade wonan ma tan ko ya jooɗo ɗon aɗa tammoɗe lorani ɗum noon so neɗɗo felliti jeeyede e luundo tan firti ko woodi ko ene sali ɗum walla hawranani ɗum ko heen fannu joni noon beele e rafiji yimɓe gondi ɗi beele caɗele ɗe fof luundo ngone ala heen kañumne responsabilité walla noon beele wona ronkude en luundo yumtugo addani Ngonka men ka waadi ni min kam mbeɗa anndi eɗen mbawi siforade luundo ngo kañumne ene waɗi jogii caɗele ko mbiyeten Ngonka contexte ɗum eɗen nganndi démocratie men waɗɗani taw haɗi démocratie men o woɗɗude ko ɓesgu o wonɗo pellital mum e haare wonɗo yettaki taw kañum fof e tampude kañum fof e ñoolede kono noon yettaki e won ɗin fannuji haare ko ɗum waɗi laamu ngu kañumne ene faami ɗum jokki tan ko e sifa no laamorino ni e ɓittede e fof kono noon ko wawi wonde hen fof luundo ngo ne jogii hen responsabilité sabu ɗum somi ƴetti yeru tan ɗiɗo duuɓi sappo battidiɗi e laamu Aziz luundo ngo wawi habtade Aziz no feewi kono noon ɗo fonno soñede ɗo en jii luundo ngo ronki soñde ɗum heddi noon ko yimɓe fof goto fof no foti miccade hen ƴeewa holko addi ɗum sabu ɗum jiigila e élection ji municipal et législative ɓennuɗi ɗi luundo ngo résultat ji muɗum ene leefno no feewi hay tawasul ɓurnoɗo yaarude hen yeeso yatiri caggal mi haalani kam haala partiji goɗɗi ɗi noon firti ko parti laamu o ɓeydi jogade doole Aziz fof e yimɓe wasde yidde ɗum elle ɓeydi ko jogade sembe ƴeewe assemblé hande o no wayni ewa nde élection présidentielle ari hanno ko tawa luundo ngo ene wawi tamodirde jogo gardiɗo walla leader mo yimɓe fof ɗeɓata wawdene abbitade ɗum ronka dañede sabu gila adannima taw ɗum feeñano donc probléme leadership ene ronkano yo régle e nder luundo ngo ala e hohoɓe luundiɓe ɓe goto mo ganduɗa heddiɓe fof ene mbawi hawridde e muɗum mbaɗa ɗum leader ɗum woni e caɗele nde ɓe gaare e woteji ɗi battidiɗi ɗi ɓe donki nandirde hen kono noon min mbeɗa sikki kamɓe kadi opposition ɓe usti doole mabɓe gila ko adi élection ji ɗiɗo fof politique haare fewde Aziz nde noɓe nawruno ɗum ni ha tengti e 2013 nde ɓe mbaɗi boycott nde
ɓe balliti Aziz no feewi sabu ɓe noddi ɓesgu o koye hare nde wawana ɓesgu o jaɓata boycott e te tawde kadi ɓesgu o yottaki e tolno wadde révolution poɗɗa an ko hutorade ɓesgu o ko wawi wadde ko daña hen keɓe tiɗɗe kono e on saaha yimɓeɓe geddi 2013 partiji joguinoɗi doole fof doole mumen caayi ewa hankadi ne ummitagol mumen ne saɗi ko ɗum woni résultat min kam to banggue jangde ko humpito résultat 2018 o ko ummi ko 2013 ko fannu hare moɓe jinno wadde o tolnaki e mbawka ɓesgu o joni noon élection présidentielle battidiɗo no mbirum ni ɓe donki dañde famodirde e candidat goto hankadi ne doole cari ɗo doole caliɗo candidat laamu kañum ne jogui sembe donc ko ɗum woni ko ari ko kono ɗum fof e waade noon ɓe dañi ni résultat mo bonani no feewi hayso tawi ɓe mbawani libde laamu ngu sabu ɗum hayso tawi koye dow fenade ɓe dañi 48% kamɓe lunndo ngo fof so ɓe ndendi kono caggal mum kadi to banggue miijam ɓe ɗowrani ɗum to banggue wawde yencinde koɓe dañi ko ha wontanaɓe sembe elle ɓe goppi ɗum buytima koɓe dañño ko fof ɗi wayde no buytima ni lunndo ngo sarima goto fof hankadine way kono tuufi tinde mum ni ene ƴeewa lawol mum heddi goto fof way kono gonɗo e wumpilade ni donc min kam to banggue miijam ɗum ne woni caɗele kadi ko lunndo ngo Aziz yani ko won hen hewɓe ko Aziz ɓurno contrade ko Aziz yani ko way kono hankadine lunndo mumen ustima sembe mumen lunndo ustima go ɗiɗi kadi mataw gaddin kaswani o ene wawi kadi worreɓe homti e sikkude wonde tawde Aziz ko niwano saami oɗo addi gaddin goɗɗo ne wawi wooda ko wayi alors que ɗum ɗon en jiyani taw maale muɗum walla wawa wonde ni ga ewa ɗum noon e saaha joni o kam lunndo ngo mbiɗa hawre moon ene leefi no feewi ete e saaha joni o ni eɗen katojini e lunndo eɗen katojini e lunndo jogo sembe eɗen katojini e lunndo no wawa nandirde sabu ɗum mbayligu cikketeɗo o min to banggue ko gonɗinmi mbayligu o waɗani ɗum noon mataw mi arta tan wiidema wonde ko gonga lunndo ngo ne jogui hen responsabilité e ɗum noon mataw mbawanmi tan ko wiide wonde yiddam ko yo lundiɓeɓe yo darto yo ƴeew nandirde sabu goto fof e fannu muɗum no lundori e ko addani ɗum lundade soɓe ndentani ene wayno ko laamu ngu tan ɓeydoto so tawi no kaldumi ni ne laaɓi so tawi wonno kaldumi no laaɓani so tawi won namde laɓɓitingol oɗon jogui namde machallah labti ceer nen KAJJATA a jarama namdal gongal koko femtey ewa eɓɓande waɗanono ñande projet de loi e mataw mo haala mum haalno e conseil des ministres ewa ene heddinimi somi tawi mi juumani on foti rewde parlement so tawi mi juumani somi juumi aɗa wawi fewniddemi eyyi kono projet de loi o ne heewi tan haala e hol wiyoɓe wonde o sohlani saabu loi déjà nanɗon ndenowo rewɓe ewa hol wiyoɓe wonde caɗele rewɓe gondi tan ko loi goɗɗo o woni ko hutortake walla sa yiiɗi mbiyen applique take kono loi o déjà nanɗon e beele an o oɗon projet de loi aɗa yaade makko walla ala anne jeeɗa ko wiya wonde o sohlanino loi déjà nanɗon ko fate projet de loi pour habtade gueɗe nègre jimmiɗo ɗo ko wiyete violence patiraɗe rewɓe e sukaɓe rewɓe min to banggue miijam ne hatojina no feewi enen foof eɗen jii renndo men ngo e saaha joni o no woori
ko adi fof on ko jeyeten joni en gandano ɗum ni ga to cukol on tokoson tan yara wone duuɓi ɗiɗi duuɓi tati duuɓi nayyi duuɓi joyi jeegom tan neɗɗo yana e mumen bonna ɗumen wara ɗumen wonɓen kutoreɗa jomum gila duuɓi mum ne pamɗi mbaɗa mum ko beelaɗa beddoɗa ɗum ƴetta hen reedu e musibbaji dowɗi ɗum e fof ewa war horeji gaddateɗi hen ɗi ɗum kam koko waɗata jeese meɗen joni ñande kala won hen bonandeji batteɗe e rewɓe ko jiida e ɗum ni saabu eɗen jiya ni hay e nder nokkuji men surtout ga enen fulɓe eɗen gandi neɗɗo ne weele tan walla wiya luurde e joom suudu mum nanga ɗum tan fiya ɗum e yeeso suka mum hoyna ɗum walla wona biyata wiyata ɗum hen taw ganduɗa ala ko ɓuuri ɗum hay warede ɓuuri ɗum ko ɗum ɗo fof caɗele ene keewi hen no feewi ewa ko ɓuuri tengtude e oɗo dumunna koko faati e bonandeji fewde e rewɓe hono ko waɗɗo e ɗeɗo jonte battidiɗe ɗum ɗon so tawi waɗi eɗen jii holno ko ɓuuri hen hewde ni so ɗum heptima debbo walla cukalel dewel heewi ko tiɗɗede yimɓe jiiɗa haalde ɗum saabu wiyete ko ɗum ma rew jomum hankkadi ne kaddi gurdam mum ɗum firti ko baɗanoɗo ko boni o waytano ko kañum rondi bonande ndeni ewa ɗum waɗi ni e ɗiɗo duuɓi battidiɗi ne waɗi kam pelle rewɓe daraniɓe wonde habtade ɗum ɗon nawa ɗum tribunal uji kono soɓe ngari tribunal gueɗe ko ɗiɗi ma woni jomumen gorko baɗɗo nden bonande koreji muɗum gara jana yimɓeɓe ha pamodira e mum goppa haala ka ma woni ñawowo e hoore mum wiya ala ɗo tugni walla ni fawte e debbo e wiya ko an ni sabubini ɗum ɗon fof donc ɗum ko caɗele ɗum waɗi ene sohli hayso tawi won ko wooda to banggue luwaji no sari e fof ene moƴƴi waɗane loi no luwaji goɗɗi ɗini no waɗira hande code commerce no waɗira hande statut police no waɗira gueɗal fof fanno fof ne jogui loi muɗum kertiɗo tawa ko ɗum ɗo tan ñawata ɗiɗo bonandeji kuccinaɗe e rewɓe yo mbaɗane loi mum tawa ko loi kertiɗo cifotoɗe dennagal gueɗe ɗe tawa ene jogani ɗum firo ene jogani ɗum so laawol ko foti rewnede e jomumen waɗɓe ɗin ɗon bonandeji ɗum ene hatodina e nder Moritani to banggue dartol hono eɓɓande sariyya nde suwata woni wonde loi ko eɓɓande tan taw eɓɓande nde gila mataw ni 2017 waɗanoma to banggue laamu kono noon ari tan koto sénat ɓennini ɗum jaaɓi ɗum ene fonno yaade assemblée nde ari assemblée nde duko fuɗɗi toon laamu ngu nawti projet o ha wi hayti ɓenninde ɗum ha yurnito ɗum rawane laamu ngu artiri projet o no woruno ni gaddunoɗo coowo ɓe mbaylani ɗum ɓe gartiri ɗum coowo kadi fuɗɗiti ɓe nawti ɗum ewa ngol ɗo laawol ɓe mbaɗi eɓɓande wonde wonko saliɓe loi o wonko goytortono ɓe etima to banggue ko jiimi e ko nanmi ɓe etima falade ɗum e waylude ɗum ɓe wiyama kadi wonde ngol lawol ɓe ndewnoyi ɗum to ko wiyete haut conseil de la fatwa hono fedde toppitinde ko fate walla duttorgal ko fate sharia l'islam ɓe ndewni ɗum toon ɓe haade mabɓe e yaltinde eɓɓande nde
to bangi conseil de ministre kono wonɓe ɗo kañumen ɗum ɗon mbiyan ko kawrani hen mi anda noon hande holno neɗɗo yirata bonandeji batteɗi e rewɓe jiya renndo ngo no wayni so wiyama loi keeriɗo ne waɗe wiya loi o wattaki tawa kadi hutori wonde ko loi o ne wawi tawane ene lundi sharia ko adi fof kañum ko ɗum eɓɓande so to ari ɗum ari assemblée député ji woni golle mumen ko yurnitade ko kañumen ɓenninta so tawi wonko lundi hen sharia mi sikkani ni gouvernement o sone suusi ɓenninde ko lundi sharia en tout cas e fawade eko janggumi hen ko e fawade eko humpitiɓe ɓe gandi hen ko mbi ko ala ɗo lundi hen sharia kono hay so tawi en miijima wonde ne waɗi hen ko lundi sharia ene wawi fewnitede kamɓe wiyaɓe ɓe cali ɗum wonde ne lundi sharia wiyete kay ko article naggam o ene lundi sharia baylire ɗum hono ni walla guitte ɗum walla ɓeyde hen ɗum ko ɗum woni darde député ji lundiɓe ɗum ɓene kay ene mbawi waɗirde hono noon so tawi tan ko anniya moƴƴo jogui hen kono ala kone lundi sharia tan ɗum wattaki ɗum to banggue miijam ko yidde heddude yimɓe e tonggui hanki e hecci hanki min kam mbeɗa saali gon ɗon miijo tonngude yimɓe e ko wonano hanki e hecci hanki bonandeji ene ɓeydo yimɓe calo rokkede kutorɗe e kaptorɗe bonandeji baɗoji ɗi donc min to banggue hooram projet de loi o mbiɗa sembini ɗum so ari assemblée jeeyami koye défendoɓe mum daranteɓe mum so aranino kay jeeyami a jarama nen KAJJATA min paami tigui yiyande maɗa femte nde ɗo eɓɓande namdal gongal koko femtey aywa ano to ndewɗa laabi maɗa ndewɗa ha mbawɗa yettade to jottiɗa ɗo ha mbawɗa wonde neɗɗo kettinaɗo ewo dawriyanke e machallah kadi joguiɗo yimɓe wona tan e nder renndo fulɓe koye renndo Moritani foof sen jiiɗi mbiyan eyyi min jiiɗi namdademo aɗa andi rendoji men enen ko ɓuuri hewde hen ko worɓe ɓuuri ardade eywa debbo e wona wayno saaha ha mbiyen hakke mum ne yoola ɗum waɗi ewa weeɓanani ɗum yettade wona nokkuji ewa liggade laamu en wonde dawriyanke en eko nandi hen beele a meeɗi dañde caɗele ko femte oɗon fannu ha miijiɗa mbiɗa wonde eywa ko jinnoɗa wadde ko aɗa haɗana ɗo eyyi saabu tan caɗele saabu tan eɗen mbawi wiide pression tan société beele a meeɗi dañde ɗeɗon caɗele eyyi ko ɗum min jinno andude ewa e kadi hol wasiya mo kuccinta e jeunesse o ewa ha tengti sukaɓe rewɓe ɓe sen koddiri tan sukaɓe rewɓe kaliñoro tan hol wasiya dokkata ɗumen ngam wawde goto foof riddude fandare joni kam mi waɗa tan namdal cakkitingal ngal eyyi ngal ɗo namdal cakkitingal ko adi nde ɗen gudditana bandiraɓe dingiral so tawi ne jogui namde ewa so tawi inchallah alanama caɗele dokkanɓe tan hay sinno ko minute aji 15 walla minute aji 20 eyyi wasata taw hol joguiɗo ko yiɗi namdadema eyyi namdal cakkitingal ngal sen koddiri joni babaho tan darima ɗo wi wondi nene KAJJATA koko sosata parti kesso walla koko yantoyta e parti mani beele jomum ma ñamtu watore muɗum walla ñamtata ewa ɗum ɗon woni namdal cakkitingal Amadou Kane a jarama seydi Diallo ewa namdal ma ko fate holto ndewmi ha jettimi to jettimi ɗo ewa ko adi fof ma mi wiyat tan ko yimɓe jara koye hoddiroji Allah ko Allah hoddiri e neɗɗo ko mataw wonat ɗum tan saabu KAJJATA MAALIK no wawno ni wasde janggude école e fawade to jibinato min jibinami komi pullo tan gonnomi ko jibinami koye guure ladde badi e hewɓe ɓe gondunomi janggani mataw mi dañi min fartange tan mbiɗa joguino babiraɓe tokosɓe wonnoɓe service tan babam kadi mataw Allah ne udditi ɗum yidde ɓiɓɓe mum yo janggu tan kadi kañum jangde nde guila e ɗin duuɓi faltaki debbo e gorko sukaɓe muɗum ɓe wawno nawde jangguinoy fof jangguinoy
min jeeyami e ɓen ɗon janngomi ɗum noon mbiɗa wawi wiide mataw ko fartange tan dañmi janngoymi so mbiɗa janngoyani kadi ko mami ummo wuuro to jibinami to mawnumi to mi faya teeru mi faya Mbuto mi jangga toon so école uddi kadi mi hoota ko noon gorumi ewa Allah walli kam noon to banggue jangde to kadi jangde nde kadi yaari yesso tan no neɗɗo wawi famirde e duuɓi jettimi collège ɗi mi hawri e dille politique sukaɓe janggoɓe ene naati e dille politique surtout nden wiyete ko haraka kaadi hinen kawrumi ko e nangue hoore mumen e dille ne keewi kono noon mataw min e on saaha hakkillam ne hen mbiɗa tawtore wone gueɗe kono mi ɓurani kadi hunƴude hen no fewi ko ne wawi wiyede tan ko caggal tan gonmi so won dillere waɗi tan mi rewa hen so natti kadi mi toppito jangde ko ɗum woni noon ko ɓuuri hen tengti e duuɓi nde laranmi yettade terminal nde kawri kadi e dillere fedde ɓamtare Pular ene mawni ene fuɗɗi dolnude yimɓe ene puɗɗi huccitande ɗum no fewi tan Allah jotodirimi e wonɓe fedde ɓamtare Pular natmi e fedde ɓamtare Pular janggumi hen bindol Pular hankadine tan kunƴumi e ɗum ɗon gabbimi hen ɗon e ɗon noon jiitumi e nder fedde nde waɗoɓe politique ne hen ne cuuɗi e nder hen ne poɗodira gardigu fedde nde ne poɗodira yo miijoji mumen dulno e nder fedde he ko ni mataw woni ko natmi e nder politique ɗum noon aɗa wawi wiide wonde puɗɗorimi ko wonde soofa ɓamtugol ɗemgal Pular ɓoɗi ha jantomi politique ha politique o folti ene wayi noon hunde kadi ne wona mataw e tagode neɗɗo somi gonɗini hunde tan ne jaranami hunde foof hankadine ene wona himmam mbeɗa wawi hankadine rewde hen tan mataw ko ɗum woni gueɗal gongal ngal pongal ɗum hakkillam yaari walla ɓuuri nangude fedde wiyetede mouvement national démocratique hankadine woni jeeyami e dillere nde guila ne suuɗi ha politique yamira hankadine noon no mbirumi ni woni jimmam mataw ni hay arditi ko hankadine ko mbaɗannomi foof min fo e mataw dañde formation to banggue janggingol mbeɗa janggina mbiɗa toppiti liggueyam to on banggue kono noon politique o hankadine dolni e nder gueɗe ɗe mbaɗanmi foof yarlitaram mawni hen mataw ko ɗum woni hen donc ko fimde tan mataw e yarlitare e sa gonɗini hunde aɗa tampana ɗum aɗa waɗa hen sembe maɗa foof beele won caɗele ɗe dañmi hen Allah newnani kam kadi mataw mi hewani hen caɗele no fewi saabu ɗum ko wonanno teppugol ko tawa aɗa wawi jogade won jinnaɓe mane tawane ene kaɗma ɗum kono min nde puɗɗotomi tan nadde hen taw ko natgol hen tigui rigui hankadine tawi mi fuɗɗima ƴoccude saabu hankadine sa waɗi sa yeehi ha yettima terminal hankadine ene wayno a ƴoccini a fayi université hankadine ene wayno aɗa wawi fewjande hoorema aɗa wawi yiilanade hoorema no golloriɗa ko wawanno wonde teppol gongol ko so tawi a naati e dewgal aɗa dañi ɓesgu ene ɗum ɗon foof kadi Allah walli kam kadi ɗum waɗananimi caɗele mi dañani hen caɗele wona to banggue gondiɗo o wona to banggue kadi yimɓe satoɓe gondumi ɓe mataw ni woodi ko wallitimi ko hawrude mo miijo mum pamodiri to on banggue yanti hen kadi min gondumi koye jinnaɗam gondumi koye ɓiɓɓe baba men gondumi koye ɓiɓɓe mawna men galle ne waɗi yimɓe ko wonanno teppudemi to banggue ɓesgu to wonanno teppudemi to banggue golle galle gueɗe baɗe noon foof dañmi kadi Allah wallimi kadi dañmi hettanɓemi hen ene ballitimi no fewi ɓeydimi kadi e hebde kadi fartaŋŋe no mbawirmi toppitorade gueɗe politique tawa mi ala tonggol ɗum ɗon kam kadi ko hankadine mi ƴellitima e nder hen hunde foof kadi kaɗa waɗa a dañanat ɗum humpito tan
kala ko neɗɗo woni e wadde e nder aduna wayta kono janngowo ni aduna ko gonɗa e wadde fof ko jangde ko humpito ko gandal aɗa ƴellito hen ko ɗum waɗi mataw ha gonmi hen ko waɗi dumunnaji kewɗi e woteji ɓeɗa waɗa candidat tawa yahani ha gonmi candidat 2006 mataw nden fartange ari walla hoddiro ari nden mbawmi yaade assemblée nationale e caggal ɗum e oɗo woote battidiɗo kadi mbawmi arde hen assemblée nationale donc somi tongi tan mi wiya goho ene waɗi hoddiro ene waɗi tagodi neɗɗo ene waɗi fimde muɗum ene waɗi dañde e sato wallitowo ɗum ɗum ɗon fof mbiɗa sikki ko ɗum woni noon mbete so tawi won biɗo kajjata Malick ne wawi sosde parti walla yaha natoya e parti goɗɗo mbete on so haali ko haali ko ne wawi wonde walla wonata ɗum kam ene wawi wonde saabu min banggue hooram parti ko kutorgal ko neɗɗo sosata parti walla ko yimɓe cosata parti wona kam neɗɗo ni min kam mi gonani neɗɗo ne sosa parti saabu neɗɗo goto wawa jogade hunde ko marchata so tawi kay ko parti so woni parti neɗɗo tan min moƴƴata min kam ko gandumi ko parti ko yimɓe renduɓe miijo joguiɓe kuccam tafa hunde jaada hen jiilo liggade ɗum parti moɓe tafi o ko kutorgal tan parti min wayi am tan kono JALLO remru woni saɗa jogui JALLO aɗa remra ɗum aɗa soña gon JALLO aɗa wawi jokkude e so tawi JALLO ngo natti wawde remde JALLO ala ko nafata so tawi natti wawde remde parti ne ko noon tan ko an tafata parti o an hutorto ɗum somo wawi naftudema e ko jiɗɗa ko mo ƴellitma e ko gonɗa ko mo walluma e yettade ɗo jiɗɗa yettade ɗo a nangtoto hen so tawi ɗum natti wawde wonde alay saago jiiloɗa goɗɗum saabu ko kutorgal tan so tawi ngal kutorgal natti moƴƴude tan a yiiloto kutorgal gongal donc min ɗum mbiɗa sikki ala caɗele haydara ko ɗon tan mbawmi hadde hen parti ko kutorgal tan wona goɗɗum parti ko kutorgal kadi ko neɗɗo tafanta hoore mum kutorgal muɗum so ngal wawi rokkudema ko jiɗɗa ko tan aɗa hutoro so natti wawde naftudema mi diwi seeɗa ko mbiɗa holko mbawmi wasiyade sukaɓeɓe e feemti e sukaɓe rewɓe ko mbiyanmi foof ko adi foof ko neɗɗo yo won ko mbawɗa firtude yo won ko jiɗɗa firtude so tawi wonko jiɗɗa firtude wonko mbawɗa wonko jiɗɗa firtude alay saago daranoɗa ɗum gonɗina ko mbatta ko sa gonɗini hunde kadi yo jarane hunde fof tawde kay aɗa gonɗini wonde ɗum ɗo ko nafoore ene foti wonde ene foti jarandema hunde fof mbaɗa kadi jiiloɗa peeje fof ne ɗum ɗon no wawata latorade sukaɓe rewɓe ko mbawmi wiideɓe kay ko hande kam en jettima e yonta mo ganduɗa ko wonno hanki hecci hanki ko yimɓe diwti ɗum minen nde min natata école nde natgol école cukalel dewel janggude ala ko firti kono hande kay mataw tawde wiyama ni ko force yimɓe fof naata école sukaɓe rewɓe naata école en jii kadi hande o e woni nokkuji kewɗi sukaɓe rewɓe ene keyno to banggue jangde ha jetto hay nokkuji towɗi ko wayno dañde wonde major bac walla université walla ko way noon ɗum kam firti ko jangde rewɓe e worɓe fof poti hen woni mbawi janggude worɓe ne mbawi yumtinde jangde mumen to banggue politique ko goto fof kadi ƴewata kono noon min kam mbiyanmi ko fannuji ɗiɗi tan ma woni a jaaɓi famde yaadude e politique o cuɓoɗa hen ko nafata ko gabboɗa hen ballita hen hidima walla noon gona ɗon politique mbaɗaɗo fof kam ma rewe dow ma sa welama sa mettama ɗum noon firti tan kadi ko sukaɓe mbawi kadi tambade hunde sukaɓe kañumen mbawi tambade hunde so tawi yimɓe ne jogori hawrude e mbayligu sembe mbayligu ko sukaɓe saabu ko sukaɓe ɓuuri wawde jaɓɓade miijoji kesi ko sukaɓe jogui sembe e wawde daranade hunde ha woda ko jibini ɗum noon yakare fof koye mabɓe fawa
yakare so fawama e maɓɓe noon fawra e maɓɓe ko kamɓe kandi e darade nden ɗon darde. Ɗum noon ɗum tan woni wasiyam e sukaɓe rewɓe sukaɓe worɓe fof.